Assalamu alaikum wa rahmatullahi. On calminama, on juurama, on ñagama duwa, on ñagama yafuya, on neldama duwa, on jafama to banggue meɗen. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle meɗen WhatsApp haata dande meɗen jogori ha ɗoyti. Ñaganama Allah moƴƴere, ñagama nde ñagonto hen Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara en e dendagal bandiraɓe julɓe foof. So o saaha heedi haqqillaji minen e keeda ko wiyete jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere nganuma moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men nganuma hande koni sifori ko gorko goto ko demowo o jogui guesa makko, so tawi jiiɗi mbiyen ko mo hulli mo waɗi damal gotal e joom jawdi noon goto yiiti tan, so tawi o joftoyi tan adda jawdi muɗum e uddita nanna e guesa makko, ñammina hen ha welto, yaltina. So tawi kala ñande o waali toon walla ñande o woni toon o hiiri toon, on ɗon arata ñande hen. E omo tuumi noon joom jawdi goto nan hooɗi dow ene woɗɗani guesa ba no feewi, on no jogui baali. Omo tuumi ko on ɗon bonnata, kono on noon nanggani ɗum tan. O yeehi haaro muɗum kam, o wi ɗum an won jawdi bonnatami ɗeɗo balɗe foof. So tawi ko baali maɗa an jeeyi, so tawi ɗi gujjitto ɗi gara toon, tinno reen baali maɗa. So tawi a teyat tan gara uddita galle nanna, tinno woppu ko mbatta ko, so tawi ko an. Wiyani noon ko an mbimi ko so tawi ko an. On wondi wati wi wona kanum, kadi anda hol baɗowo noon. Woyi baasi ala ha waɗi saaha goto o produit goto ene woodi, so tawi waɗama e huuɗo, so jawdi ñaami ɗum tan maayat. E o waɗi ñalawma goto tan o yeehi o soodoyi on ɗon produit o addi. O fuufe huuɗo wonko saraji natirde guesa ba, fuufiyan tan ha no moƴƴi. E o juuli futuro tan o rondi bagage makko o hooti. Ne gasatam joom jawdi o ene daramo somo hoota. O fokkiti o hooti wuuro, yeehi ha jamma jengi joom jawdi o soggi jawdi muɗum nana ara yetti e nanni jawdi muɗum ɗo natirde ɗo. Jawdi ndi fuɗɗi, baali ɗi puɗɗi nadde e guesa he tan, dufli huuɗo hecco ko. Nden duflima tan mi anda so tawi pular o ene nanno, won bo ɗo ko namdal faade moɗon onon hal pularen ko woni duflade. Duflade ɗum ko namdal, ɗo ko namdal. Mboɗo namdi on so tawi oɗon gondi ko ɗon gandi ko woni duflade. Baali ɗi puɗɗi duflade tan, puɗɗinode duflade ɗi tan, jawdi puɗɗinode duflade ndi tan fukki e leydi wona fettade. E gongol kadi wona fettade. Gongol kadi wona fettade hade timmi 5, kanji 5 foof ko ɗon sur place ɗimmayi ɗi koyni koyɗe. Kanko gaynako o ɗon e ɗon tan o heñi, o forli baali ɗi, o yaltini guesa ba, o uddi galle o yalti, o monaya kanko joom baali o. O nawti baali makko, o fatini banggue goɗɗo walla o fatini wuuro makko. Dammiri 5 kam jani ɗon nan ɗon, ene jani ene maayi, en tourni. Ɗo ko namdal faade moɗon. Holko woni tournade? Tournade, so tawi konngol ngol ko pular walla wona pular, holko firti tournade kadi? Baali 5 nan ɗon tourni. Kanko gaynako o yalti, o yeehi bolol makko, yeehi ha weeti subaka, kanko joom guesa o ari, o tawi dammiri 5 ene maayi. Dammiri 5 ene maayi e ɗon. Kanko yahani o wi joom baali o, mbate ko kanum jeeyi baali maayiɗi ɗon ɗi. Joom baali o artane makko, wi baali makko o baali muɗum maayi. E ɗo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo namdal ngal woni. Kanko joom guesa o no waɗi ni, mbate omo foti wadde noon walla fota wadde noon. Mbate omo foti addoyde produit o waɗa e natirde guesa makko, so jawdi ñaami e maaya. Mbate omo foti wadde noon kanko joom guesa o. Ɗum ko namdal faade moɗon. Joni dammiri maayiɗi ɗi, mbate ko kanko wari ɗumen walla wona kanko wari ɗumen? Ɗum ko namdal faade moɗon. So tawi ko kanko wari dammiri ɗi, mbate omo foti yiiloyade joom baali ɗi, o yoɓa ɗum baali muɗum walla ala, o fotani. Walla mbate omo daña bakkat walla o dañata bakkat. Ɗum ko namdal faade moɗon. Namdal ɗimmal ngal ko joom baali o, mbate joom jawdi ene foti nangude jawdi muɗum tan nanna e guesa. Neɗɗo ene reemi guesa muɗum, ne waɗi hen doole muɗum foof, yakare mum foof ko ɗon, guura mum ko ɗon.
tan gadda jawdi maɗa tan ñammina ko on ɗon fonno wurdude ko gurnira ɗum an guura maɗa ɗum mbare joom jawdi ene foti wadde ni walla fotani wadde ni mbare so waɗi ni ene daña bakkaɗa walla dañata bakkaɗa mbare kanko joom jawdi o baali makko garɗi ñaami jani mayɗi mbare omo jogui lawol yaade wullitade joom guesa o ko waɗimo ko walla ala o ala walla mbate omo foti wiide joom guesa o yo yommo baali makko mayɗi ɗi walla ala o fotani mbate omo foti feññinade wonde ko kanko wonno kanko aranno bonnude guesa ba baali mayɗi ɗi ko kanko jeeyi walla ala wona kanko jeeyi walla mbate omo foti arde o wiya wonde kanko wona kanko bonnanno ñande fof kono noon ko hanki jamma tan baali makko ngari toon ñaami maayi joom guesa o mbate wonko waɗi ɗon walla ala ko waɗi ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe so tawi wonko weñe haala he wona ɗum wonno sago meɗen so tawi wonko feewi hen koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en lawol peewal o rewanen hen hande ko remoɓe e aynaɓe jeeyi nde ɗo toɓɓere kono bandiraɓe ɓe foof noon ene bisma e nde ɗo toɓɓere on jarama o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗaccon hakke jaafoɗon on jarama yo Allah won ballo.